waɗa, kono kadi mbaɗoowo laato, liɓorɗen kisal, jam e cellal. Haa joɗɗen nde ɗo jonde tawi ko weltaare weytaare e nder ngal ɗo ñallal, e oɗo ñalawma kadi oɗo kikiiɗe ko oɗo kikiiɗaaji. Ɗum noon en njetti Joomiraaɗo joom baɗe e bawɗe, jiɗo waɗa kono baɗoowo laato. Eɗen njetta Geno tagɗo leydi duule e weeyo, kaaƴe e kammuuji, weyni weeyo e bertiiɗe, tagɗo koode e koole, kolongare kolɓaale, wurni girle ceeɗe nder sagre, ɗum umanteeje Geno nguure e yurmeende. En njetti Geno tagguɗo fajiri fuɗni naange yoorni kaaƴe feri maaje. Eɗen njuule nelaaɗo makko bojjo Aminata e Abdullahi kodda annabaaɓe kono koddo ɓurnaaɗo winndere. Caggal mum eɗen njetta neene baaba saabiiɓe peeñgol men, en njetti kadi seernaaɓe men anndinɓe en diine. Ɓiɓɓe fulɓe sañjantooɓe ngootaagu teddinɓe moɓondiral coɓɓuji hannde mbafurnaaji janngo maamamaaji ɓaawo janngo yaakoraaɓe ɗaminaaɓe ma mbiɗum ngubo ngubo haa leñol ɓiɓɓe fulɓe kala ɗo e ɓuuɓri les heen. Wulna ɓuuɓna taƴa fiɓa harla jokka tunnga heɗo leppina yorna hontina raɗo ɓitta ɓira jaɓɓo jafo. Ɓiɓɓe fulɓe tugge ñiiri ñooro Fuuta Tooro kay kay heyɗi macina leydi wasul welngo e haango nanooɓe haa e haalooɓe coñce ngal men pulaar mbimi min calmini on. Ɗum noon mbiyen ko hol ɓeen, ko hol toon, ko hol ndeen ma en njaaboɗe namde jooni so hawre weleede Joomiraaɗo. Kono woowi ni ko duɗal gaynaako ngal Madina Gunaas leggal Sifaw e ballal hatanteeɓe leñol waddaaɓe e golle mari balle, wiiɓe so nguurndam aldaa e golle ko maayde lelo ɓuri ɗum. Ba Jibi Kumba Julli, wondude e Mamad Demba Diallo e wallidiiɓe mumen duɗal gaynaako ngal Madina Gunaas. Kamɓe njooɗi e filde ngol ɗo lefol hannde, tawi sababu o ko jamma bela, bela jamma bela, Allah na wela, eɗen mbela jamma bela, wona lacciri sa en sako ela comme arayno tan fela. Ko sehil men, miñi men, gooto e almuɓe duɗal gaynaako, hooreejo duɗal gaynaako biyeteeɗo Mamoudou Diallo dañi bela. Eɗen ngari rendo fof finde jimi pulaar so ñalɗi njirliima njalti hay so wonaa mbaaw kam karantaagal e giggol. Miñiraaɗo moƴƴo. Ko needi woni neɗɗaagu, hakkille woni aadi. So needi boni neɗɗaagu waase, so hakkille yehi farilla fawte. Suka keewɗo needi no feewi, so neɗɗo ƴoƴi itti, so fuuyi aayiima. Eɗen nduwa dewgal ngal, yo Allah fewnu, yo ɓesngu e jawdi nooto. Eɗen mbiya nduwa kadi yo ɓe paamondir no fundaaɓe. Ko kanko yo filante ngol ɗo lefol finde jamma bela. Kanko Mamoudou Diallo, sukaaɓe duɗal gaynaako, mum coko e kuuɓal, ngari salminde e juuraade e renndude e makko kaa ɗo mbelemma, ɓe piilanamo ngol ɗo lefol finde jime pulaar. Kanko Mamoudou Diallo, himo teddinira fiileede lefol finde ngol Ramata Dia, wondude e Sokhna Maymouna Diallo, e sehil makko, giɗo makko Adama Diallo, ko noon ne kayni Mamoudou Ba, ene jooɗi ene tawtora Alsan Samba Sow mo duɗal gaynaako jogii caméra o. En teddiniri mataw ko laana so waɗaama ko ɓurti tan debbal. En teddiniri mum coko goomu jaŋde e kuuɓal, sabu ko terɗe goomu jaŋde jooɗe fal kadi Daka FM e gardugol Alhaji Debbo Ndiaye. En calmini, en njuuriima Ceerno Mamoudou Jalaluddin. Ene mbiya ko waawa junnaade e haala he no feewi, alaa e sago ndokken yimiyankooɓe ɓe ngara, ɓe njirwina.